وربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم درابة ترسيراجي النبوين عليهم الصلاة والسلام تسيراجي من دون جنگ دو يمبه dum lattoto ɗum waasu ko moye waasi tinorto ɓe qissaji annaboyen lattiɓe saaliɓe e noon bo a ho an annora ha qissaji maɓɓe man ngam majum allah ten ɗo huutitini boliɗe dow annabijo sallllahu alayhi wa sallam wiyata annabijo laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab bimana qissaji annaboyen saaliɓe ɗi allah teni ɗo qissata dow annabijo ɓe ummatore mouhammad sallllahu alayhi wa sallam qissaji man ɗo lattake ɗum waasu her ɓen lattiɓe marɓe hakkilo mawɗo allah ceɗe ma kana hadisan yuftara qissaji man ɗo na ɗum gewseji noon allah ceɗe kasete dow latti ɗum ummatore la ɗum gewte lattiɗe caahiɗe e noon bo ngam hayɓe mbotoroɓe maaje e noon bo gasitinoroɓe qissaji man yo qissaji qur'an walla bo qissaji annabo en saaliɓe lattake no ɗon jippo do annabijo sallllahu alayhi wa sallam wakkati annabijo ɗon ha makka wakkati on bo ɓe ɗon nder bone nder ɓillaji ɓe lattake no limgal maɓɓe bo pamaran ɓe ɗon no ɓillano woɓɓe fe nder wakkati man annabijo nastino ha lowol be yimɓe muɗum ɓe sahabo en maako e laawol bo lattake no wakkati man laawol man catgol laawol da'awa man ngol ɓe efti ha ɓe jottina ha yimɓe man ɗo wakkati on ɗon mari ɓilla be saɗele e laawol man bo lattake no juurgol julɓe ɗon no darangol wala keerol ɓillaji ɗi heferɓe ɓillata ɓe ha makka man en andi wakkati man heferɓe mari no sembe julɓe man lattake no qillatul qalila yimɓe lattiɓe famarɓe amma issaji annabo en saaliɓe allah ten ɗo ɗon yewtaɓe ɗo ngam ha itta latti ɗum suno wongo ha yer maɓɓe ɗo ɓe ɓilla lattika ka ɓe gondi ɗo wara de'itina ɓerɗe maɓɓe ɓe tabita her laawol ngol ɓe goni her muɗum kanjum wiyete laawol dina islama man ɗo kanjum waɗi allah ten ɗo wi annabijo sallllahu alayhi wa sallam wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nusabbitu bihi fu'ada allah ten ɗo wimo qissaji ɗi min qissoto annabo en saaliɓe bo ko giidi ɓe ummatoje mum min ɗon janngane ɗum an annabijo min ɗon lortina qissaji man dow ma an bo nda ɗo gonduɗa ɓe yimɓe ma ɓe ɓillaji man ɗo ngam ha ɓerde ma heɓa tabita her ko gonduɗa ɓe muɗum e noon yimɓe ma bo keɓa ɗaɓita dow ko gondi dow muɗum man e noon qissa man bo laato wa hudan wa zicra lil muminin ɗum latto ɗum waasu bo na ɗum haalaji mere wiyata laari qissa adam qissa moussa qissa isa na allah ten ɗo jolnanɗi ha ɓuran ngam ha yimɓe nana noon bana gewte noon saalo la woodi ibar woodi waasuji yimɓe gurtinta ha nder qissaji man ngam majum allah teni ɗo huutitini ha annabijo nder ko o yiidata man ɗo wimo fasbir kama sabara ulul azmi min arrusul an bo muy bana nelaɓe saaliɓe muñi ulul azmi en andi ɓe jo annabi moussa annabi isa annabi nuh alayhi salam ɓe annabi ibrahima ɓe annabijo men mouhammad sallllahu alayhi wa sallam kamɓe wiyete ulul azmi yo hannde en giɗi ha gewten qissa annabojo gooto nder annabo en saaliɓe allah ten ɗo jolli qissa maako ha qur'an kanko o lattake annabojo man ɗo ko waɗi allah ten ɗo waddi qissa maako ha nder qur'an man ha hibra annabijo ɓe ummatore annabijo mouhammad sallllahu alayhi wa sallam ɗo ngam annabijo nde hooyi laawol da'awa ewnan yimɓe boneje annabijo yari ɗo nde allah ten ɗo waddanimo qissa annabojo man ɗo foti ɗum deƴƴitina annabijo sallllahu alayhi wa sallam kanjum allah teni ɗo wi fasbir li hukmi rabbik wala takun ka sahibil hut mo gaddeten qissa muɗo kanko yete sahibul hut annabi yunus alayhi salatu wassalam yo qissa annabi yunus ɗo kanko man o annabojo allah ten ɗo nelimo ha yimɓe naynawa bo jotta wuro man ha nord irak woni ha nder lesdi irak gal woyla gal irbil ɓe karkuk to gal shimalul irak gal woyla irak wuro man woni naynawa ha ardul mawsil kanko man annabi yunus man ɗo allah ten ɗo nelimo ha yimɓe man o ewni ɓe ya tawhid ɓe nuɗɗina allah teni ɗo ɓe ndewamo amma yimɓe man tu pewnimo ɓe ndoogi her keferaku maɓɓe ɓe sali nuɗɗingo annabi yunus alayhi salam nde dele man juuti o ewni ɓe duuɓi man ko e disje ɗunde ɓe sali nuɗɗingo ɓaawa ɗon kanko wanɗo annabi yunus wurti ɓerni acci ɓe fuu o wimi ewni on duuɓi on sali nuɗɗingo kam nden kam o ɓerni kanko annabi yunus alayhi salam o ɓerni o acci ɓe nde o ɓerni o wurti wuro man o iini o yangada tan mi jippaago dow moɗon onon yimɓe ɓe allah sen o neliyam her moɗon on sali nuɗɗingo ɗo mi habdi be moɗon duuɓi on cali o wurti o ɓerni ɓawɗo wi allah sen o tan mi jippingo yangada dow moɗon ɓawɗon kanko o wurti oɗon ɓerni o dilli nde o yahi o wari ha nokkure wonde feere nde o ɓerni o wari ha o nasti o wari ha wortugo maayo o tawi kombewal
kanko annabi nuh annabi yunus alayhi salam man ɓaawo ɗon o dilli o acci yimɓe maako yo ɓaawde o acci yimɓe maako tali nuɗɗingo goo yimɓe man goo kuli yangada ta jippo dow muɗum titiyat allah cenɗo tuubi ɓe pat ɓe nuɗɗini amma annabi yunus wala ko barman kanko o dilli o acci ɓe wakkati nde o dilli o acci ɓe o wari ha nokkure nde o wari ha o nasta kombewal o nasti kombewal o dilliɗi ɓe yimɓe nder kombewal man ɓaawo ɗon allah caniɗo jarribi annabi yunus alayhi salam kombewal nde wari caka tan ndiyam ni dari sali dillugo ɓe kabda ngal sali ɓawɗon yimɓe kombewal go mbiyata ndekka woodi goɗɗo nder meɗen mo allah ceniɗo tikkani kanjum waɗi kombewal ɗo sali dimbago sali dillugo ɓawɗo ɓe gaɗa ɓur'u ha nder kombewal man ɓe mbiya jotta kam sey gaɗen ɓur'u to en gaɗi ɓur'u ɗo mo ɓur'u joƴƴi dow muɗum fu sey wurto noon ngam to wurtaki fu kombewal man yottinta en ha jata ɓe gaɗa ɓur'u wara do'o do annabi yunus alayhi salam ɓe gaɗa ɓur'u wara do'o do annabi yunus alayhi salam kanjum allah cenɗo yewtani en qissa man ha suratu safat wi fa sahama fa kana min almursalin ɓe gaɗa ɓur'u fuu ɓur'u man wara do'o do annabi yunus alayhi salam ɓaawo ɗon yimɓe goo nde gaɗi fuu wara ukko dow maako ɓaɗo ɓe koye ɓe cakkinimo nder ndiyam kamɓe ka ɓe continue a jangal maɓɓe kanjum allah cenɗo nde ɓe cakkinimo nder ndiyam faltakamahu lhutu wa huwa mulim nde ɗon lingu moɗi annabi yunus alayhi salam wa huwa mulim kanko ɗo o pelnaɗo allah cenɗo wi o peleteɗo ko waɗi o peleteɗo bo ngam kanko man ɗo o nelano ha yimɓe man ɓe nuɗɗinayi o yaawi o wurti o acci ɓe o muydanno be maɓɓe walla bo o dumtinanno allah cenɗo duganomo wurtago no bana annabo en allah cenɗo duganoɓe ɓe gurto kanjum waɗo allah cenɗo ko o waɗi man ɗo o pelnaɗo dow ko o waɗi man kanko annabojo annabi yunus alayhi salam ɓaawo ɗon nde lingu bo moɗi mo yimɓe bo continue jahangal muɗum ɓaawa ɗon o jooɗi her reedu lingu man ɗo disde man wala ko waddi ɗum disde noon ɓaawa ɗon o wi nder reedi lungu man la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin du'a kaɗo o waɗi nde o waɗi du'a kaɗo allah cenɗo wi wa kadhalika nunjil muminin ɓawɗo allah ceniɗo foondi lingu man yeehi ha wurtugo maayo man tuuti annabi yunus alayhi salam ɓaawo ɗon yo haɗo ko faydata en ko waɗi lingu man yeehi tuutimo ɗo ngam annabijo sallllahu alayhi wa sallam biɗo en hadis ibnu abbas ihfadillaha yahfaska reen allah cenɗo bo renete yo ɗo latti o annabojo ɗo tokki ko allah ceniɗo yiɗi her maako allah ceniɗo renimo latti ɗum e moɗego lingu man ɓe latti ɗum latto lingu man ñamamo bimana lingu man yahi tuutoymo ha latti ɗum wortugo maayo kanjum allah ceniɗo wi fanabadnahu bil ara'i wa huwa sahim lingu man nde wari tuutimo ha jayri latti su ñaw andi goɗɗo sotti her woni nasti ha ñibre latti ɗum reedu dabbawa faɓɓi her toon woodi ko memata ɗum suyɗo her ɗon ñaw latti ɗum o ñawnama kanko annabi yunus alayhi salam faɓɓugo maako ha reedu lingu man ɗo ha ɗum ɗelmini ɓandu maako warti ɓandu maako man ɗo wala sembe yo nde wari tuutimo ɗo ɓaawo ɗon allah ceniɗo wi fa ambadna alayhi shajaratan min yaqtin allah ceniɗo fuɗni dow maako latti ɗum layol imma ɗum layol wari goore bana mufassirin en mbi an ka hunde lattinde marde layol layande ɗini heeɓi wirni ɓanndu maako man ɗo her naange de ɗe disde ɓaawa ɗum ɓanndu maako man nde mari sembe o ƴummi o dilli o loroy ha yimɓe maako kanko annabi yunus alayhi salam ɓaawa ɗum allah ceniɗo umri mo nde o wurti e reedi lungu man o jooɗi latti ɗum disde nde allah ceniɗo muuri o jooɗo ha latti ɗum layol putgol dow maako ɗo o lori her yimɓe maako allah ceniɗo umri mo o loro her maɓɓe nde o lori her maɓɓe o tawi ɓe pat ɓe nuɗɗini limgal maɓɓe bo 100 kanjum allah cenɗo fa arsalnahu ila 100 alfin aw yazidun ɓe allah cenɗo nolimo yimɓe 100 walla ɓe ɓuran 100 ɓe fuu ɓe nuɗɗini ɓawɗo allah cenɗo fa amanu fa matta'nahum ila hin ɓaawo nde o wurti o acci ɓe goo e mbinaneno ɓe nuɗɗini ɓawɗo o lori her maɓɓe o tawi ɓe pat ɓe garti ɓe julɓe ngam majum ha ɗo annabi yunus goɗɗo wiyata feldanmo ɓe wurtago maako ɗo o acca yimɓe maako o wurtiɗo ta goɗɗo jooɗo wiya feldanmo dow maaka ko waɗi nga woodi hadisol wari ha sahihayn annabijo sallllahu alayhi wa sallam wi la yambagi li ahadin an yaqula ana hayrun min yunus ibnu matta annabijo handanayi ko gooto nder ummatore a wiya min o woodi ko ɓurdumi annabi yunus o ɗum goɗɗo mo min potata walla o ɓurata yoɗo yankinaare annabijo sallllahu alayhi wa sallam en anndi annabijo men mouhammad sallllahu alayhi wa sallama wala ɓuranɗomo yo kanko man ɗo o lattake o goɗɗo lattiɗo tedduɗo o ɗon bo nder annaboyen alayhimu salatu wassalam allah cenɗo inni qissa ma ko a qur'an jur waddi qissa annabi yunus ha suratul nisa waddi ha suratul an'am e noon
ina annabo en bo fuɗo ceedani mon muñal maako ɓe gongaako maako kanko annabi yunus alayhi salatu wassalam yo du'a ko o waɗi ɗo la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimin ɗo ngam teddugo du'a man ɗo annabijo sallllahu alayhi wa sallam bo holli en enen lattiɓe ummatore maako bo en tororto allah cedɗo ɓe du'a man en boluɓe haala du'a man waɗan yeeso asaweje ɗiɗi walla asaweje tati annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wi du'a latti ka du'a ka annabi yunus torori annabijo wala julɗo laɓɓinta anniya her maaka her suno heɓamo walla ɓilla heɓamo si allah cenɗo ɓillitamo her ɓilla man e du'a man bo kannamum ka la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimin yo hadisol man bo imam ahmad filligol yo qissa annabi yunus alayhi salam ɗo modi ɓe gurtinani en fa'idaji ɗuɗɗi nder qissa man nder ko qissa man fayidata en qissa man ɗon holla en muynugo annabijo sallllahu alayhi wa sallam dow ɓillaji ka annabijo wondi en andi annabijo wakkati o ɗon no ha makka wala ko o yiday lattake no ɓe ɗon jangita sahabo en maako kanko man lattake ñandere wonde feere o ɗon juula suudu kaɓa noon ɓe looji ngeeloba ɓe kirtinga ɓe ngari ɓe jowi latti ɗum soori man dow ɓaawo annabijo sallllahu alayhi wa sallam yo ɗum ɗo fu allah cen ɗo waddanimo qissa annabi yunus ɗo ngam ha o kanko bo o muña tata kanko bo o wurto o dilla o acca yimɓe maako bo annabi yunus allah cen ɗo felamo dow maaju kanjum allah cen ɗo fasbir kama sabara ulul azmi min arrusul e ɗon kat bo nder ko qissa man faydata en ɓi adamajo juulɗo o wakkalnoto dow kalimatu tawhid o jogotogol o sendirta ɓe maagol to a lattake a juulɗo e tata kuwa bo ko fe'otirta ɓe maagol lismagol ɗuɗɗinuygo la ilaha illallah ɗuɗɗinuygo la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir ngam yaake feere ta ɗo ɗuɗɗina wiigol ngol ɗon soobotiri ɓe ko woni her ɓernde maɗa yandere feere to woodi ko heɓima ta a wiigol allah cenɗo hisnete latti ɗum ko gonduɗa man fuu haɗo annabi yunus alayhi salam o lattake no ɗuɗɗina wiigol ngol ɗon ha nder ɓernde maako bo wakkati nde ɓilla ɗo heɓimoni allah cenɗo fa najjaynama kadi allah cenɗo nde waddi qissa maako ɗo fa lawla annahu kana min almusabbihin la labisa fi batnihi ila yawmi yub'athun to na lattake no ɗon no lismino kalimawol man iga yeeso no o nasta ha reedu lunguɗo allah cene ɗo o jooɗotono ha nder reedu maagu ha ñande dargal amma nde o lattake no ɗon lismi kalimatu tawhid ma no ɗon lortinagol o huway bo ko fe'otirta be maagol o waɗay sirkuji yo kañum waɗi allah cene ɗo reenimo ɓaawa ɗon sunna en ɗon faydo ha nder qissa man ɗo jarrabuyeɗo ɗum sunna nder sunnaji allah cen ɗo ko moye o jarriboto ɗum wala ɓe o ɓurata yidgo ɓe yerdago bana annabo en alayhim salatu wassalam amma toon annabo en kamɓe ɓurata yergo bone ha nder ngendal kanjum annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wi ashaddu nnasi bala'an al anbiya ɓuran ɓe yergo bone ha ngendam annabo en alayhim salatu wassalam ɓaawo ɗon bo woɗɓe feere ngara ha ɓaawo yoɗo ɗon lorta konngol latti ɗum jahili en ɗon doggina konnguɗi man ha yimɓe to waɗi ko waɗi goɗɗo sakko ma to lattake o fukarajo o mallum joni ni waɗamo la to mallumjo ɓe gonga ka o yidan ɓe masiboji o yidan bo ɓe jarrabuyeji ngam mallum en mawɓe kamɓe wiyete annabo en alayhimu salatu wassalam wala ko ɓe giday yo ngam maji ngana mallumjo walla fukarajo to woodi ko heɓima ngam yimɓe ɗon ñuññunta o mallumjo ni gaza a mallumjo on ma ɓurata yidugo ɓe latti ɗum jarrabuyeji sakko to lattake ewnanimɓe ha tawhid a ewnanimɓe ha kaza yimɓe tuume ɓe kuuje jur a yiɗi fitina a yiɗi sendugo ummatore a masibojo a kaza ɗuɗɗum e kuɗan goɗɗo banni amma fasbir kama sabara ulul azmi min arrusul ɓi adamajo muñata nga annabo en alayhimu salatu wassalam bo wala ko giiday dow majum enen en jiiɓe annabijo men diiduɗo e annabo en saaliɓe bo taɗo jangga qissaji mabɓe ibrahim cakkinaɗo nder yiite annabi moussa fartaɗo ha wuro mum annabo en man fu taɗo jangga qissaji mabɓe ɗo ɓe fo allah cenɗo jarribiɗo ɓe yo allah tiiɗo koyɗo laawol maɓɓe bo se muña dow majum ko wiyete man fu muy dow majum yottani ɗum saloto ngam ko dariɗa dow majum ɗo kanjum wiyete latti ɗum caahi ɗum yo ɗon lorta konngol ba mbiɗen yimɓe mbiyata waynejo ni ɗum ɗo heɓa ɗum heɓanmo to lattake oɗon latti jogi diina lattika labka e ɗon kat bo nder ko ɓissa man faydata en allattiɗo julɗo ɗo semara woodi dewal lattingal hakkundema be allah cenɗo aɗo sirrongal ha allah cenɗo hisnire be magal to woodi ko memima se lattoɗo aɗo mari dewal secrewal tumkalngal kam aɗon lisningal to woodi ɓilla heɓima walla to woodi ko heɓima ha nder ngeɗam maɗo présenta dewal man mbiya allah cenɗo dewal ngal ɗo useni hisniram be magal imma lismoɗa tum a janggal qur'an to woodi koyema mbiya allah am be jangugo qur'an am tum ɗo miɗo janga ɗo useni nda kaza waɗiyam miyiɗi kisnayam be majum ngam ɗum boliɗe allah waɗan tawassulu be majum walla dewal ma ɗum naafema
walla ɗum sadaka sirri noon gaɗata tuma aɗo waɗa sadaka ma sadaka man ɗo sirri aɗo sigi sadaka ma to waɗi ko memima ha nder ngenam fotan ɗum ñaw walla ɗum ɓilla noon walla ɗum ɗume foti tororoɗa Allah cenɗo be dewal ngal gattama mbiya Allah am dewal ngal gaɗanmi ngal wallahi mi yiɗi be magal ɗo gaɗanayam kaza be kaza ɗo Allah cenɗo jabete ko waɗi bo en tami ɗum ha qissa annabi Yunus o lattake no ɗon inna inde Allah cenɗo yo wakkati o nasti nder reedu luyguɗo o wi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimin yo Allah cenɗo o tabitinimo doma mi wi falawla annahu kana min almusabbihin yo woodi dewal man ngal o lismi yo an julɗo goo sey latto woodi dewal sirriwal hakkundema be Allah cenɗo to woodi ko fe'anima hunde lattinde ɓillude a laari wala ko ɓillititte sey Allah cenɗo foti présenta dewal man ha Allah cenɗo mbiya Allah am be sababu dewal ngal ɗo ɗum suumago ɗum sadaka ɗum nafilaje ɗum janngugo Qur'an kala dewal ngal gatta fuu latto kottekire man hakkundema be Allah to woodi ko memima ɓadoroɗa be dewal man her Allah cenɗo yo ɗo kanjum bo ɗum hunde lattinde jagguide ha diina meɗen ɗaɗa qissatu ashabil kahf yimɓe ɓe lowol ɓe nasti her lowol maɓɓe ɓe fuu ɓe présenti dewe maɓɓe en andi ɓe tato fuu ɓe présenti dewe maɓɓe ɓawa ɗon koye lowol man maɓɓiti e ɗon kadi bo nder ko qissa man faydata en ɗon waji bo dow julɗo fuu o nuɗɗina nelaɓe man fuu a wiyata min kam annabijo Muhammad tan ni nuɗɗinmi amma Yunus o mi andamo mi nuɗɗintamo walla yo min kam annabijo Muhammad tan nuɗɗinmi annabi Isa ɗo mi andamo ko waɗi bo ngam ɓurnal fuu duniya ɗo ɗum mission en kamɓe tokkimo ɗo min kam wala haaji am be mako ta waɗi banni a kefero ko julɗo aɗo wi kalimatu tawhid kala nelaɓe warɓe ha deftere Allah cenɗo innaɓe be ɓe innaka fuu nuɗɗinaɓe innaɓe ma nuɗɗinaɓe ala wacci tafsir ɓe innaka bo nuɗɗinaɓe ala wacci ijmal ngam majum annabo en saaliɓe man fuu en giyayɓe en nanayɓe amma Qur'an waddi inde maɓɓe kanjum ɓi adamajo fuu nuɗɗinaɓe yo to a nuɗɗinayɓe a wi a julɗo a wi Isa ɗo a anda ɗum walla a wi Musa ɗo a nuɗɗinay ɗum a lattoto kefero ngalle cendoyi amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbi walmuminun kullun amana billahi wa malaikati wa kutubi wa rusulihi yo enen julɓe bo sey nuɗɗinen annabi Yunus bana nuɗɗinɗen annabijo Muhammad sallllahu alayhi wa sallam yo kadi bo nder ko faydotoɗen her majum to Allah cenɗo jarribake ma ta mbiya o yiɗama yerɗam julɗo yaka feere Allah cenɗo jarribo to goɗɗo ɓe kuuje jur talakare ñaw kaza be kaza kuuje jur yake feere goɗɗo matan ha ɓernde ma ko wiya sey kanko tan yimɓe fuunda la to jarribake ma ɗo nder yiɗgo ma ngam annabu en ɓe